janto Ramadan e fee ɗii ɗoo moftaaji yawtuɗi ni, tawɗi Allahu tedduɗo mawɗo on nannguno ɗi nde ɗi yeddunoo Allah. Wa kadhalika, ko wano ni, akhdhu rabbika, woni nanngal Allahu jeyɗo ma on, idha akhadha al-qura, si o nanngi ca'e ɗen, bi ma'ana yimɓe majje on, wa hiya, tawa kanje ca'e ɗen, bi ma'ana tawa yimɓe ɗen ɗon ca'e, zalimatun, ko tooñuɗe. Inna, tabiti, akhdahu, nanngal makko ngal kanko Allah, alimun, ko muusungal, shadidun, tiiɗungal. Yo Allahu tedduɗo mawɗo on, sabu yurmeende makko nden, yo dandu en nanngal makko ngal. Haray en ngari Allah towɗo on, o inni oo ɗoo suura, Suuratu Huud. O janti fii maɓɓe nder makko, fii annabaaɓe heewuɓe. Wonaa annabi Huudu tun o janti fii muuɗum. Jantike fii annabi Ibrahim, e annabi Nuuhu, annabi Saalih, annabi Huud, e annabi Shu'ayb. O sakkitorani en jantagol fii annabi Muusa, alayhi salaatu wassalaam. O inni en wonde ko haqiiqa o neli annabi Muusa wondude e aayeeje makko ɗen e hujja ɓannguɗo haa ka Fir'awna e ka batu hooreeɓe makko ɓen. Naa e maɓɓe kamɓe tun ɓe o nela, ko e denndaangal Banu Israa'iil, kono nde wonnoo si tawii wonii e leydi maa e leñol, si ko mokobaaɓe maɓɓe ɓen sappaama, haray ɓe naatorii nder ɗon. E Allah towɗo on wi'i, yimɓe Fir'awna ɓen jokki feere Fir'awna nden maa yamiroore makko nden, tawi non feere makko nden wonaali feewude. Fiyaake makko on wonaa ko feewi. Nde wonnoo ko yeddugol Allah o woni yamirde, o haɗa ɗoftagol Allah, ɗun ɗon le naa huunde feewude. E o woniri non haa o halkii ka aduna ɗoo, o tuubaali, hooreeɓe batu makko ngun tuubaali. Ko ɗun waɗi si Allah inni o ardoyto yimɓe makko ɓen ɲande darngal no o ardori ɓe non e boneeji ɗin ka aduna ɗoo. O ardoyto ɓe, o joyda e maɓɓe yiite nge, bi maana o naatida e maɓɓe e yiite nge, e yiite ngen non bonii jolirde, nde hino jolee e muuɗum, sikki alaa yiite ngen ko nokkuure bonde, yo Allahu dandu en. Nde wonnoo ɓe jokkii yeddugol Allah ka aduna ɗoo, Allah towɗo on yoɓiri ɓe ɗun ɗon ko ɓe fembodiri e mun. O wi'i ɓe jokkintinaa e nder oo ɗoo aduna kulɗi. Ko ɗan mo kala no hula Fir'awna. Ndaa hay gooto no du'anoo Fir'awna. Kala nde innde makko jantaa, jantiiɗo innde makko on ko innde makko nden ko heewi kon, ko hikkinoo kon ko hulugol. Nde wonnoo Allaahu jokkinii mo kulɗi ka aduna ɗoo, e ɲande darngal kadi. E ɲande darngal kadi. Kulɗi no jokki mo ka aduna ɗoo, kulɗi no jokki mo ka aakhira. Timmoode kulɗi ɗin ko naadeede jahannama, wal iyaadu billah. Bonii e seteejo setodaaɗo, maa bonii sete setodaaɗo, maa bonii dokkal, bonii dokkal okkaangal, maa bonii njaram yaraaɗam, maa bonii njoɓdi ndi ɓe yoɓaa ɓay ko naadeede yiite, wal iyaadu billah. O sakkitorani en wi'ugol ɗun ɗoo, ko ko jantaa ɗoo, daalika on ko yiltitii ɗun e denndaangal ɗii humpitandeeji wonɗi ɓaawo gaa, woni ɗun ɗoo ko humpitandeeji ca'e ɗe. Ca'e ɗen, bi maanaa yimɓe ca'e ɗen, meɗen issoo e humpitandeeji yimɓe ca'e ɗen e dow maaɗa an annabaajo, annabaajo on. Ko waɗi non, a tawanooka fewndo ɗun ɗoo waɗi. Hino e ca'e ɗen, nden saare dariinde, yimɓe mun ɓen halkaa, kono saare nden no heddii. Saare a yi'ay cuuɗi ɗin, a yi'ay kala ko wonnoo e saare nden, a yi'ay hino woni ka woni. Yimɓe ɓen hino halkaa. Hino e ca'e ɗen soñaaɗe, bi maanaa ɗe koɗanɗe muuɗum e yimɓe mun fow halkidaa. Allah non inni, men tooñaali ɓe. Ko ko inni ɗoo waɗii ɓe fow, ko ko min innu maa ɗoo men waɗii fow. Men tooñaali hay gooto e ɓee ɓe men waɗi ɗun ɗoo, Kono ko kamɓe woni tooñuɓe hoore maɓɓe, ko kamɓe woni ko tooñi hoore maɓɓe, sabu yeddugol Allah, rewa ko hinaa Allah. Jooni non ɗuccaano gaanin maɓɓe reweteeɗi maɓɓe ɗi ɓe wonnoo rewde ɗin ko woori Allah, hay huunde nde arnoo yamiroore Joomi maa nden. Rewgol maɓɓe ɗin ɗon ɓeydaano ɗi si wonaa perdi. Ngam yeddugol Allah ɓeydataa wonɗo yeddude Allah on si wonaa perdingol on. E ko ɗum wiyetee malal ngal e neema on e teddungal ngal e fowtere nden ko woni ko e ɗoftagol Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray Allahu tedduɗo mawɗo no wi'i, ɓaawo o ƴantanaade en ɗum ɗon fof, o wi'i, "Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima." Ko sifa nii tigi woni nanngal jeyɗo ma on, Allahu tabaaraka wa ta'ala, si o nanngi ca'e ɗen, bi maanaa yimɓe ca'e ɗen, wa hiya, fewndo ka tawata kamɓe, kanje ca'e ɗen, bi maanaa yimɓe ca'e ɗen, zalimatun, ko tooñuɓe. Saare nden nde anndaa ko woni feƴƴude e mayre, kono nde wonnoo ko yimɓe mayre on woni tooñude, wa'i wa si tawi ko kayre nanngaa, kono ka haqiiqa ko yimɓe mayre on woni ko nanngaa. An non kayre tigi nde maraa hakke, kayre tigi ko liɓaa e mayre o ɗum alaa nde muusire, ko an non nde maraa ko so'ata, nde addataa huunde. Ammaa yimɓe caare nden, ko ɓen ɗoo woni ko wonaa woyeede fii muɗum ka haqiiqa. Inna akhdahu, tabitii nanngal makko ngal kanko Allaahu on, aliimun, ko muusungal, ko muusungal, ngal heƴataa e ɓalum banii Aadama, ngal heƴataa e teppelum banii Aadama, abadan. Shadiidun, sattuɗe kadi. Ko ɗum waɗi, si tawii Allah tedduɗo mawɗo on no hajii en ko moolanaa, himo yamiri en yen eto rentoɗen nanngal makko ngal, yen eto rentoɗen lette makko ɗen. Fattaqun naar, fattaqun naar allati waquduha annaasu wal hijaara. E ko nanndi hen. O waɗi non lette Allaahu ɗen heƴataa e banii Aadama. Hay fii banii Aadama non no heewi faggitaade ko sabibbinta lette, kono ko ko Allaahu sifii kon fii banii Aadama, innahu kaana zaluuman jahuula. Wallaahi, banii Aadama no majja, saa'i goɗɗo no weeɓitanoo lette Allah tabaaraka wa ta'aala, tindini o ɗon majji. Ko o konti hoore makko non himo anndi won. Ko o konti hoore makko himo faami, himo fini, himo anndi. Himo toowi duuɓi, himo toowi ganndal, himo toowi jawdi woo. Si tawii wonii o lunndike Allah tabaaraka wa ta'aala, tindinii majjere. Tindinii majjere. Annon si mo anndunoo ko hombo woni Allah tabaaraka wa ta'aala, mo anndunoo ko Allaahu mari e lette, no Nelaaɗo maakiri e hadiis, si tawii no keefeero no anndunoo, e julɗo no anndunoo ko Allaahu mari e lette, fayda ko kulol o wonɗayno naatano. Si keefeero no anndunoo ko Allaahu mari e yurmeende, o taƴotanoo ko yurmeende Allah. Si julɗo no anndunoo ko Allah mari e lette, o hulayno o maapoo, o moƴƴintina alhaali makko on. Idan, Allaahu toowɗo wi'i, inna fii daalika, tabitii hino e koo ko jantanaɗaa ɗoo, e qissaaji ɓee ɗoo yimɓe feƴƴuɓe, marnooɓe doole, marnooɓe jawle, tiiɗunooɓe laamuuji, juutuɓe balɗe, tawde ɓaawo ɓe yeddii Allaahu, ɗum ɗon fow heedaali nanngal Allaahu ngal e maɓɓe, heedaali lette Allaahu ɗen e maɓɓe. Tabitii hino e nder ɗum ɗoo la aayatan, wallaahi maande, tindinde e hulɓinagol Allah tabaaraka wa ta'aala, tindinde bonugol yeddugol Allah tabaaraka wa ta'aala, tindinde mawnugol Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Aray non, taskorgol ɗum ɗoo waajitora wonani liman, wonande wonɗo woo wonɗo tawɗo khaafa o huli azaabal aakhira, lette aakhira ɗe. Kala hulɗo lette aakhira ɗen, ɗum ɗoo waajay, wallaahi. Kala hulɗo lette ɗen ka aakhira, ɗum ɗoo waajay. Ammaa non mo hulaa ɗe, wayi wa si tawi kanko o daɗii, o feƴƴiino, wonaa kanko wonaa wolede fii mum, kanko nden ñande haray o wi'i o alaa ɗon, kanko nden ñande o tawetaake. An ɗon, o wuuriray no o faalira. O hooloo, o ñaaƴa, o bunga. O waɗa no o faalira. Amma mo no huli lette aakhira ɗen, wallahi, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e moƴƴude, e teddude, e mawnude ka Allah tabaraka wa ta'ala, eɓe heewunoo kulol, eɓe heewunoo maapaare. Kamɓe si henndu wefiino ɓe hula, eɓe maako. Wano juma woni artude janngo ni, ɗoo yo weetu ñalla, hara eɓe maapi. Wano Allahu anndini ɓe ñalaande darngal ngal ko e ñalaande juma yanata. Darngal ngal ko juma daroto. Kala ñalaande juma arnde, tawi no hiɓe maapi, hiɓe huli. Wota taw ko nden ñande darngal daroto. Si duulere waɗiino ka kammu, ɓe hulayno, ɓe maapo, ɓe naata, ɓe yalta. Ñande goo neene Aysa lanndii ɓe, "An hiɗa huliri nii, hiɗa huliri nii?" Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "A anndaa woɓɓe goo ko ndee duulere ɓe halkidanoo. Falamma ra'awhu aaridan mustaqbila awdiyatihim qaalu haadha aaridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih." Hakayeeje ɗe katti ɗo. Ko ɗum waɗi ko ɓurata hulde Allah, ko ɓuri hulde Allah tabaraka wa taala, ko ɓurɗo anndude Allah. Man kana billahi a'rafu fa huwa bihi akhwafu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Kala ɓurɗo anndude Allah ko on ɓurata hulde Allah. Ɓura Nelaaɗo maaki ko min ɓuri on hulde Allah. Nde wonnoo kamɓe ɓuri en fof anndude Allah. Ɗum ɗo fof tawi ko nanoowo Faransi anndi ko Porto ñaaɗi. Kay ko Sonko tun on jogii o nande. Anndaa ko on ɗum ko hito mofti. Ɗum ɗon ma baaki. Wallahi, so a yii hiɗen wayi no wawɗen non, hiɗen wayi o so tawi enen wonaa fii men Qur'aana, en tawaaka ɓe Qur'aana on yewde fii mum, en tawaaka fii taweteeɓe darngal. Wallahi no tindini lo'ugol ganndal, musidɓe julɓe tedduɓe. Mo anndii tun, si ganndal ngal tiiɗii tun, alhaali on o moƴƴay e yurmeende Allah tabaraka wa ta'ala. Idan, inna fi dhalika la ayatan liman khafa adhaba al-akhirah. Allah inni, fii honɗum waɗi si tawi ɗum ɗoo ko aaya maapinoowo, hulɓinoowo, hulɗo ñalaande sakkitiinde nden, ñalaande aakhira nden, nde wonnoo, dhalika, nden ñande, yawmun, ko ñallal, majmu'un lahu, mooɓoyteengal e muuɗum, annaasu, yimɓe ɓe. Ko ɗum waɗi Allaahu inni ngal ko yawmul jam, yawmul jam, ñalaande mooɓondiral, ñalaande nde adiiɓe ɓen, e sakkitiiɓe ɓen, e yimɓe kammuuli ɗin, e yimɓe leydi ndin, e moƴƴuɓe ɓen, e bonɓe ɓen, fof mooɓondiral nokku gooto. Dhalika yawmun majmu'un lahu nnas. Wa dhalika, ngal ɗon ñallal, yawmun, ko ñallal, mashhud, seedondirteengal. Aranɓe ɓen seeditoto sakkitiiɓe ɓen yi'a ɓe. Wano non sakkitiiɓe ɓen yi'irta aranɓe ɓen. Na'am. Nden ñande leydi ndin seeditoo e hoore neɗɗanke on, tere makko ɗen, talkuru golle makko ɗen, malaa'ikaaɓe winndooɓe ɓen. Wa hakada. Ñalaande seedondirteende e muuɗum. Ngal seedeyaagalji tottetee. Na'am. Mo kala yi'a oya. Wano Nelaaɗo maakiri ñande goo, sallallahu alaihi wasallam, darngal ngal ko darotoo ko e leydi wa'undi wa ɗerol pekkondirgol. La tara fiha iwajan wala amta. Mo kala ka darii ɗum fof haray ko sutii mo. Anno mo malaaka o wonata o wirnito. Idan, si tawii goɗɗo no saatini sifa ngal ɗoo ñallal, haray alhaali makko no haani sertude e mo hulaa ngal ɗoo ñallal. Allah inni noon, "Wa ma nu'akhkhiruhu", min nettiniraali ngal ñallal, haa ɓe yimɓe ɓen no moƴƴinde. O waɗi si tawii ngal ñallal araali haa jooni. Naa fii bonnugol goɗɗo maa bonugol goɗɗo. "Wa ma nu'akhkhiruhu", min nettiniraali ngal, "illa li ajalin", si wonaa fii date ma'dudin lintaaɗo. Allahu nde taguno leydi e kammu, o tagi tagoore nden, o eɓɓanno ngal, o waɗani ngal date. O eɓɓi ka makko ñalaaɗe, e saa'iiji, e duuɓi, e ɓurunuuji. Naam, ko tuma ɗum timmi, si ɗanngal ngal daro. Ko tuma date mo Allaahu eɓɓi on hewti, si darngal ngal daro. Idan ko nettini ngal, ko sabu date maggal on, saa'a mo ngal eɓɓanaa on hewtaali taw. Naam. Yawma ya'ti, ñande ngal ñallal ari, laa takallamu nafsun illa bi idnih. Laa takallamu, alaa wowlude nden ñande, nafsun, wonki wo wonki. Wonki wo no wonki. No ki wa'i wo no ki wa'i. Illa bi idnihi, si wonaa e duŋayee Allah. Kollule no saafi hannde, ɗenɗe no saafi hannde, no wowla, no tacca, wowla ko haana. Fankuɗo hannde ko o sifortee ko bonɗo. Yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen, kamɓe ɓe ekkitayno hoore maɓɓe, ɓe ekkita ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe ekkita jannganaakuuɓe maɓɓe ɓen fankugol. Hay ɓaawo ɗoo ko ɓooyaali, mawɓe men ɓen feƴƴiɓe ɓe, yo Allaahu yurmin ɓe, wuurɓe ɓen o boyna ɓe e waɗugol dewal, ko ɓe ne'iraynoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, koy ko mi anndaa. Honto ɓe woni, mi anndaa. Ko honɗum woni waɗde janngo, mi anndaa. Enen ko ɗum ne'irte. Hannde yimɓe ɓen ko haala wonaa ne'ireede. Ko haala wonaa ne'ireede. Ko ɗaɗi hay juulirɗe ɗen ko conférence ji fii aduna. Hay si waqutu no haɓɓaa ko conférence udditetee. Hay si waqutu no salminaa adkaar ba'da salawaati, ɗum alanaa woɓɓe goo. Ko haala wi'i. Haalaaji goo tawa ko ñoore. Goɗɗi goo tawa ko yennoore. Goɗɗi goo tawa ko penaale. Wal iyaazu billah. Karamokooɓe moƴƴuɓe yawtuɓe ɓen kamɓe ɓe wi'ayno alaa ko hanndiri e kasu juutugo hewtiti ngal ɗemngal. Alaa ko hanndiri e kasu juutugo hewtiti ngal ɗemngal. Ko ɗaɗi karamokoojo ko Ibnu Abi Dunya rahimahullah, imo winndi deftere, o inni nde Kitaabu Samt. Karamokooɓe wi'i jannganaakuujo no haani wondude e nden, haanaa wonde e ɓaawo mayre. Idan, Allahu tedduɗo mawɗo on wi'i, "Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnih." Wa minhum, no e yimɓe ɓen nden ñande, shaqiyyun, on malkisaaɗo perduɗo, halkiiɗo, yo Allahu dandu en, wa sa'idun, e malaaɗo. Ɓee ɗoo ɗiɗo woni nden ñande. Allahu tabaraka wa taala dandu en, o dandana en ƴeegol e malkisaaɓe, wona jiyaaɓe e malaaɓe. Fa amma alladina, amma ɓen shaqu malkisaaɓe, werde maɓɓe nden fa finnaari. Ko ka nder yiite, lahum no woodani ɓe fiiha e nder yiite ngen zafirun faraango wa shahiqun e hiikaango, khalidina fiiha ko lottinteeɓe e nder magge, ma damati samawatu, embere duumagol kammuuli ɗi wal ardu e leydi ndin, illa ma shaa rabbuka, si wonaa ko Joomi maaɗa muuyi ko. Inna rabbaka, tabiti Allahu jeyɗo ma, fa'alun ko o huuwoowo lima yurid, kon ko o faala, kon ko o muuyi. Wa amma alladina, amma ɓen su'idu malaaɓe, fa fil jannati, werde maɓɓe nden ko ka nder aljanna, khalidina fiha, ko luttinteeɓe nder aljanna on, ma damati samawatu, wonde embere duumagol kammuuli ɗin, wal ardu e leydi ndin, illa ma shaa rabbuk, si wonaa embere ko Joomi ma muuyi, ataan, naatugol aljanna, luttinee nder aljanna ko dokkal, maa ko dokke, gayru majduud, ɗe wonaali taƴondirayɗe, ɗe wonaali taƴayɗe. Mo naati aljanna, haray o heɓii dokkal ngal taƴondirtaa. Yo Allahu tabaraka wa taala arsiku en, o arsikana en ngal ɗon geɓal teddungal, ngal ɗon geɓal mawnungal. Ɗum noon, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamul Ajurri rahimahullahu o maaki, zikru jantagol akhlaaqi jikkuuji haadal aalim, oo ɗoo ganndo, jantagol jikkuuji oo ɗoo ganndo, oo ɗoo karamokoojo, wonaaɗo sifeede fii muuɗum, tawaaɗo e karamokooɓe ɓe Allaahu nafiri ɗum ganndal mun ngal ka aduna ɗoo e ka aakhira. No woodi ɓe Allah nafiri ko anndi kon, hiɓe nafitorde kamɓe tigi, hiɓe nafirde tanaa maɓɓe. Ɓe nafitoray ganndal ngal ka aduna ɗoo, ganndal ngal nafay ɓe ka aduna ɗoo, ngal nafoya ɓe ka aakhira. No woodi o sifoyto fii ɓen ɗoo yeeso ka, e Allaahu tanndi en taweede e ɓen ɗoo. Karamokooɓe jannguɓe, tawɓe ko ɓe janngi kon alaa ɓe nafude ka aduna ɗoo, nafoytaa ɓe kadi ka aakhira. Ɓen no woodi. E ɗoo maaki jantagol jikkuuji oo ɗoo ganndo, wa mu'asharatihi, e wuurdugol makko, e wondugol makko, liman asharahu, wonande on mo o wuuridi, min sa'iril khalqi, immorde e denndaangal tagoore nden, kayfa yajri, ko honno ɗum ɗoo woni dogirde, ko mbaadi honno wuurdugol makko e yimɓe ɓe woni feƴƴirde. Haray, so a faamii tarjama on, nde wonnoo laa budda on tigi faama tarjama on, si o faama ko wontiri kon e senngo ley tarjama on. Haray senngo ley oo ɗoo tarjama, ko o woni yewtude ko ɗee ɗoo geɗe. Go'o, jantanagol en jikkuuji on ganndo. On ganndo, bi maanaa wonanooɗo yewteede fii mun ɓaawo gaa on. Ko ɗum e jikkuuji woni jikkuuji makko ɗin. Min e an wonɓe ɗaɓɓude ngal ɗoo ganndal, ɓaawo janngugol meɗen, ko ko imaamu on mooɓindiri ɗoo, waawen peesindirde jikkuuji men ɗin e jikkuuji oo ɗoo ganndo, ndaaren si tawii ko e on ɗon ganndo jeyaɗen, maa ko ɓaawo on ɗon iwtirɗen ka wonaa. Ɗimmun ɗum e wuurudugol makko kanko on ganndo ɗon haa jooni, wonande on mo o wuuridi, immorde e denndaangal tagoore nden. O ganndo, ɓay ko o ganndo, o yahay ka weeyo o hoɗi kanko, ko ka baharu o hoɗi, ko ka buruure, ko on ɗon, ko hakkunde yimɓe ɓen o hoɗi ka. O hoɗi e woɓɓe goo e nder suudu wooturu, mo yeeyude e woɓɓe goo, himo fottude e woɓɓe goo ka juulirɗe, ka darsuuji, ka tarawuuje, mo goɗɗo. Wa hakada. Al insanu madani. Na, jooni non, ɓe o wuuridi ɓen fow, ka nder suudu o, ka atelier-ji o, ka bitikaaji o, ka laawol o, ka geseele o, ka juulirde o. Denndaangal mo o wuuridi, mo o wondi, ko noone honko woni wondigal makko ngal e ɓen ɓe o wondi. Denndaangal ɓen no, woɓɓe ko jannguɓe, woɓɓe ko ɓe janngaa, woɓɓe ko mawɓe, woɓɓe ko fayɓe, woɓɓe ko marɓe, woɓɓe ko ɓe maraa. Naa no o wondiri dey e marɓe ɓen, maa no o wondiri ɓe maraa ɓen, maa no o wondiri e jannganaaku ɓen tun, maa no o wondiri e ɓe alaa janngude ɓen, naa. Ko denndaangal mo o wuuridi, hay si ko miniti gooto ɓe wuuridi. Ko honno woni noone wondigal makko ngal e ɓe o wondi ɓen? Ɗum ɗoo kadi, ndaaren ɗoo. Ɓaawo gaynugol damal ngal, si faamii ngal, annday ɗon si tawii kono oo ɗoo wuuridiri e yimɓe ɓen non, ko sifa non enen kadi wuuridirɗen e yimɓe ɓen. Kaa enen hiɗen wuuridiri e yimɓe ɓen e noone goo sertuɗo e on ɗon. On tigi annda ɗum ɗon ɗoo fow. Qaala Muhammad bin al-Husayn, ay al-Ajurri rahimahullah. Man wonɗo woo wonɗo, kaanat tawɗo laatike sifaatuhu, aw sifaatihi, sifaatuhu, sifaaji makko ɗin. Fi ilmihi, e nder ganndal makko ngal. Ma taqaddama, ko kon ko ardii, zikruna, jantagol meɗen, lahu, wonande ɗum, min akhlaqihi, immorde e jikkuuji maɓɓe ɗin. Immorde e jikkuuji makko ɗin. Ɓay o jantike gaa fii jikkuuji makko, jikkuuji ɗuuɗuɗi. Kala tawɗo laatike jikkuuji mun ɗin, sifaaji mun ɗin e nder ganndal makko ngal, ko wano jantuɗen kon, jantoraa ɓaawo gaani. Wallahu a'lam. Ko Allaahu non ɓuri anndude. Haray alhaali on ɗon on, jikkuuji on ɗon ɗin, an ya'mana. Ko ɗum woni ɗon? An ya'mana, ko nde hoolotoo, sharrahu, bone makko on, man khalatahu, on jillondirɗo e makko. Oo ɗoo tawɗo karamokoojo, tawɗo jikkuuji mum, maa ɗaɓɓoowo ganndal, tawɗo ko nii jikkuuji mun ɗin no jantoraa ɓaawo ɗoo nii wa'i. Haray kala jillondirɗo e makko no hooli. Mo hooli o janfetaake. Himo hooli o hodetaake. Himo hooli o kansetaake. Ko waɗi non, oo mo wondi ɗoo ko annduɗo harmugol ɗen geɗe. O yennetaake, o ño'etaake, wa hakada. Wa ya'malu, yeloo, khayrahu, moƴƴere makko nden, man sahabahu, on wondiniiɗo e makko. Bi maanaa no tawaa e jikkuuji makko ɗin, tawde kala jillondirɗo e makko no hooli. No hooli. Ko waɗi non, himo anndi oo ɗoo no wondi e ko toŋani mo, e ko harminani mo janfagol, e hodugol, e fenugol, e ño'ugol, e ko nanndi. Hino yeli moƴƴere makko nden, on wonduɗo e makko. Kala wonduɗo e sifa oo ɗoo, haray no tanƴinii heɓay moƴƴere. Amma ganndal, maa wasiyee moƴƴo, maa alal aqal, tawde bone iwrataa e muuɗum hewta. Wala yu'akhidhu, o nanngitirtaa, bil atharati, paljili. O tawaa e jikkuuji oo ɗoo ganndo, si goɗɗo faayii e makko, faljii e makko, tooñii mo, maa ko nanndi hen, o nanngitirtaa on tigi nder halleende. Ko ɗum si waɗi, mo anndaa sikkay oo ɗoo karamokoojo ko komoojo. Ɗo anndi Imaamu Al-Bukhari no addi hadiis ka Adabul Mufrad, o maaki: "Al-mu'minu ghirrun." Gomɗinɗo, kanko e mo wayi wano neɗɗo komoojo. Bi maanaa hakke ko tawata o haajaaka ko yimɓe woni waɗde. O haajaaka ko yimɓe woni woni. Ɓeya woɓɓe goo no turjoo mo, ɓeya woɓɓe goo no sappoo mo, no. Wano sa ustaaki. Ɓe anndaa ɓe sikka, nandi oo ɗoo kanko ɗuytiiɗo. Anndaɗaa. No woodi sifa mo sifori. Ko ɗum waɗiri mo non. Idan wala yu'akhidhu bil atharat. Wala yusibu dhunuba. Wala yusibu, o saakitataa, adh-dhunuba, bakkatuuji ɗi. So o yii goɗɗo no baggi ɗoo bakkatu, o yahataa ko o yeetoo kala mo o yiɗi, mi yii kaari no waɗa goɗɗum hannde, mi nanii kaari no waɗa goɗɗum hannde, mi tawii kaari moftay kaari hannde, laa. Hay si tawii hiɗa felliti ko on woni waɗde kon ko boni, ko ɗaɓɓiraɗaa ko honno? Addiinu an-nasiha. Ko waajaɓe gonti. Ya akhi, ɗum wattaake. Ya akhi, ɗum ɗoo hay fottollaa ɗaɓɓo ganndal, ya akhi, ɗum ɗoo fottollaa e julɗe. Hay o woni yedde yimɓe ɓen. Mi yii kaari no waɗa ɗum ɗoo hannde, mi nanii kaari no wona ɗum ɗoo hannde, laa. Ganndo wattaa ɗum. Si tawii ko faamuɗo, wonɗo gollitirde. Ano diina kan newnaa ɗum. Diina kan newnaa ɗum. Na. Min ghayrihi, ko nde tanaa makko. O yii tanaa makko no waɗa bakka, ko yaata o saakitoya. Wala yaqta'u, o taƴirtaa ñaawoore bil balaagaati. yaqta'u, o taƴirtaa ñaawoore, bil balaagaati, maanaa e tippude e nanallaaji ɗi. Balaagaati ko nanallaaji ɗi. Balagani, balagani, balagani an fulaan, balagani an fulaan. Nanallaaji. Taƴirtaa ñaawoore tippude e nanalla. Kono noon nanalla, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Yonii ka neɗɗo wona fenoowo nde o yewtata kala ko o nani. Ko waɗi noon nanallaaji buy sellaa. A nanii ɓe inna, "Hey, kaari, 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 kaari no ñawli, no sali o." Ko an ñawlaa? Ko an seedintinanoo? Huunde e mum a anndaa. Kono a nanu ka, a taƴataa ñaawoore e hoore ɗum ɗon tippude e ɗum ɗon ina kaari heɓataa ñamaande. Kaari, kaari fiima e sigareeti. A yi'aali gite maa ɗe. Imo manndi sigareeti o. A taƴataa ñaawoore e ɗum ɗon hooloɗaa kaari waɗay hoore kaari. No woodi karamokooɓe yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe wi'i, hay si ɓe nanii goɗɗo no wi'a, "Ana rabbukumul aala." Taa o haali wi'ude kanko woni Allah. Ɓe nawray ɗum ɗon wonde o ko aaya woni, aaya o woni ƴeewde. No woodi e maɓɓe, no woodi e yewtuɓe moƴƴuɓe wi'uɓe si ɓe yi'ii beere no juura e waare goɗɗo, hara ɓe felliti ko beere woni juurde ka waare makko, ɓe wi'ay ko goɗɗo forsi mo hibbi beere nden ka waare makko. Ay, ko kaari, kaari ko doronga. Sayyidina Umar maaki radiyallahu anhu, yewtere fodde hiɗa heɓana nde firo moƴƴo, firinde nawde ka firo moƴƴo. Idan, wala yaqta'u bil balaghati. Wala yufshi sirra. O suuɗa, o saakitataa gunndoo. O saakitataa gunndoo. Ganndo, o saakitataa gunndoo. Goɗɗo yeeto ma gunndoo mum, haalane ma baali mum, fewjinoo e maaɗa, e ko nanndi. Gomɗinɗo Allah saakitataa gunndoo. Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, si goɗɗo no yewtude ma, himo yeƴƴitorde nano e ñaamo, anndu nden yewtere ɗum ko gunndoo. Ko amaana. On gunndoo no haani maraade. Idan no tawaa e mbaadi neɗɗo ganndo, no saakitataa gunndoo. E man aadaahu, on añuɗo mo, lam yantasir, o yottotaako, minhu, immorde e makko, bi gayri haqqin, ko aldaa e goonga. Añuɗo mo on, ko hay añuɗo mo on, tawɗo ina felliti ko gaño ma. A yottotaako e hoore makko si o waɗii ma ella. Mari noon tafsir. Allahumma si wonaa hara ko yottagol ngol woni sawaaba ɗon. An noon, eɗen anndi si goɗɗo waɗaama ko muññagol ɓuri moƴƴude. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Kono noon wala in sabartum lahuwa khayrun lis-sabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Na, wa ya'fu, mo tooñi mo honno gerdata, feññini ngaygu e makko honno gerdata, wa ya'fu, himo yaafaade, wa yasfahu, o muñño anhu gaanin tooñuɗo mo o. Sabu, himo anndi Qur'aana no yamiri yaafagol ka yamiraali. Khudhil afwa. Khudhil afwa. Wal kaadhimina al ghayza wal aafina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wan noon Qur'aana no ne'i mo, no ne'iri mo ɗii ɗoo sifaaji. Mo janngi ɗii ɗoo jikkuuji mo e Qur'aan. Naam. Dalilun lil haqqi. ko heewɗo tinndingol e goonga on. Naam. Azizun, zalilun ka, zalilun ko o hoytuɗo, zalilun ko o newiiɗo, lil haqqi, wonande goonga on. O newanii goonga on. Si goonga iwrii ka iwri, o ƴettay. Goonga nawray mo ko haala o. Kala ka goonga yaari, ko ton o yaari. Zalilun lil haqqi. Ko o newaniiɗo wonande goonga on. Azizun, sattuɗo, alal batili, hoore meere nde. Wonde si tawi ko meere, si fof wontiri sembo, wontira sembo. Kadi na tawaaka e neweende tawtugol jamaa on, itlaqan, la. Si tawi ko goonga, ko yaa wondu e goonga. Amma si tawi ko meere, si fof wontiri senngo, ɓe inni an ko a mettuɗo fii ko a feereejo, ko ɓurɗo huutayno ko a baaba Adama feereejo, ko yaa won ɗon. Mo Allah muuyoyi anndoyi ko goonga on, sa yo annday ko ɗum waɗata ɗum. La takun imma. Na yaa wonu ñemmbinoowo yimɓe ɓe. Si yimɓe ɓe moƴƴi, moƴƴa, si yimɓe ɓe fof woni ɗum, ko natta e ɓe waɗina kaayiɗo bonɗo, mo yehi e saare tawi fof no wumidi, yo muññu yitere makko ngo sahaa o heƴƴa. Bi maana si fof boni ko yaa boni. La abadan. Ganndo diina wattaa ɗum. Wattaa. Aaden, karamokooɓe ɓen wi'i, ko ɗum waɗi si Allah inni, inna Ibrahima kana umma. Annabi Ibrahim, kanko ɗum waɗi kanko ɗum ɓe. Kono Allah inni mo ko umma. Naam. Kaadimun lil ghaydi, ko heewuɗo moɗugol tikkere, amman aadaahu, gaanin lorruɗo mo. Sabu aaya on, wal kaadimiina al ghayd. Shadiidul bughdi, ko o tiiɗuɗo ngayngu, tiiɗuɗo konnaagu, liman asaa mawlaahu, wonande o yedduɗo Allah jeyɗo mo on. Goɗɗo si tooñii ma, ay muññaade, kono ko haqqe makko, kono muñña ko yaako. O ɓennita ɗum waawa si tawi ko ko rewni woni ɓennutude. Naam. Amma so yii goɗɗo no yedda Allah tabaaraka wa taala, hunde aldaa mo e on ɗon. Ken so waaji kamo jaɓa. Naam. Yujibu safi, himo jaabora jofoojo on bi samti, fankugol anhu gaanin makko. Jofoojo si no wowlude, si ara no yennude mo ɗo, koyɗude ɗo e ɗo. Jaabol ko jaaboto on ɗon ɗum gonɗum. Fankugol. Jofoojo ko fankugol jaaborɗe. Naam. An noon si tawi ɓurɗo fof ɗayni sa yi feetuɗo no ɓorti goɗɗo, goɗɗo ɓortike dogude ɓaawo makko no waɗa ɗum ko innete gon feetuɓe ɗiɗo. Ndaare feetuɓe ɗiɗo kam dogude. Onon jofoojo si no wowlude haala jofoyaaka. A nanngi mo dartagol, a nanngi mo jaabagol, haray o woni fayda ko yeddu gore. Wal aalimi, ko o jaabortooɗo ganndo on bil qabuuli, jaɓugol min immorde e makko. Ko ɓuri heewde ko ganndo on ko wowlata kon ko tippude e dalil. Amma jofoojo ko wowlata ko naa ko tippi e dalil. So tawi ɓe faamondiraa ko yo fanku. Fayda tamo haala wi makko. Amma ganndo on si wowlanii mo, o jaaboray ganndo on jaɓugol kon ko o yewtani mo e ganndo on, ɓe wonno ko ɓuri jaalaade kon ko tippude e dalil. Laa mudaahin, wonaa waɗoowo mudaahana. Wonaa yaaɓoowo diina kan fii yo hoore mum, fii yo ɓantu. Liɓa diina kan fii yo ɓantu, wiyetee mudaahana. Yeɗo wondugol e yimɓe bonɓe ɓen e ko woni e muuɗum kon. Walaa musaahin, wonaa o konnotooɗo, konnotaako goɗɗo. Walaa muraa'in, wonaa o wenjoowo, walaa muraa'in, wonaa o yi'inotooɗo. O gollirtaa yiinaade, yalla o gollirta. Walaa muhtaalin, wonaa o bunngoowo. An noon, inna Allaaha laa yuhibbu kulla muhtaalin fakhuur. Walaa hasuudin, wonaa o añanɗo. Ko waɗi ɗum ngañaneendi ko harmuɗum. Walaa haquudin, wonaa o añoowo maa konnotooɗo. Walaa safiih, wonaa o jofoojo, ko o finuɗo, annduɗo, faamuɗo. Walaa jaafin, wonaa bonɗo jikku. Walaa fazzin, wonaa sattuɗo ɓernde maa bonɗo jikku. Walaa ghaliid, wonaa sattuɗo feere. Wala ta'an, wonaa heewuɗo luugol. O janto sifaaji yimɓe bonɗi. Wala la'an, wonaa heewuɗo huɗugol. Yennay, huɗay, wowla yimɓe ɓen ko boni. Na, waɗataa ɗum. Wala mughtab, wonaa o ño'oowo. Wala sabbab, wonaa heewuɗo yennugol. Ɗum ɗoo fof waɗtaa ɗum ɗoo. Ganndo, wonɗo gollitirde ganndal mum, waɗtaa ɗum ɗoo fof. Ko waɗi noon, sunna Nelaaɗo on, Alqur'aana e sunna no tinndini en harmugol ɗum ɗoo. Yukhalitu min al ikhwani, imo jillondirde immorde e siɓɓe ɓen, man awanahu, on wallondirɗo e makko, ala ta'ati rabbihi, e dow ɗoftagol Joom makko. Ko o ɓuri yiɗude wondugol, ko on tawɗo wallay mo ɗofto Allahu tabaraka wa ta'ala. Waajotooɗo mo, wasiyotooɗo mo, jannoowo mo, rerɗinoowo mo. Wa nahaahu, on haɗuɗo mo, amma yakrahu, gaanin kon ko tawata hino añi mawlaahu, Allahu jeyɗo mo o. Ko o ɓurata jillondirde. Wa yukhaliqu, himo jippinora, bil jamil, ko labaa ko. Na, himo jikkinorde ko labaa ko, man la ya'manu, on tawɗo o hoolaaki sharrahu, bone makko on, ibqa'a, ka heddugol, ala diinihi, e dow diina makko ka. Maanaa neɗɗo mo o huɗi bone mum, yennoowo, aybinoowo, feƴƴintinoowo haala, himo jikkinorde e makko jikku labaaɗo, fii honno? Ibqa'a ala diinihi, ka heddugol, hisugol, ka hisingol diina makko kan. Hisingol diina makko kan ɗo damiiru diinihi on no yittitoo e mo o hoolaaki bone mum on no yittitoo e makko kan. Ko waɗi non neɗɗo yennoowo, tawɗo ɗo yo waɗu konngol ɗiɗi o yenniima, o feƴƴintinii haa. Si a jikkinorii jikku moƴƴo, an a yaafike, an a muññike. A anndi o maraa ka o feƴƴintina, o maraa ka o juutina yewtere, o ɗuɗɗina yennoo e. Alaa si faamu. O maraa ka o ɗuɗɗina yewtere ka. Maada, nde wonnoo si o ɗuɗɗinii ko ko boni ɗum o wolata. Kono an fanka ka hiwugol diina on ɗon kan. Ko waɗi ɗon no o yenniri woo, ko ɗon ɗum woni memirde diina makko kan. No o aybiniri woo, ko ɗon ɗum woni memirde diina makko kan. Jooni non an fanka fii yo diina on ɗon kan hisi. Maa an fanka fii yo diina maa kan an hisi. Wan non so o yenni, a yenni, a naati e memugol diina maa kan. Salimul qalbi, ko o hisuɗo ɓernde, lil ibaadi, wonande jiyaaɓe ɓe, minal ghilli, immorde e konnaagu ngu, wal hasadi, e ngañaneeni ndi. Wan non Allahu no anndini wonde ɗum ɗo, ɗum ɗo sifa jiyaaɓe moƴƴuɓe ɓe, alladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu. Naam. Yaghlibu, himo hoolinde, ala qalbihi, e dow ɓernde makko nden, husnu zanni, moƴƴugol sikke, bil mu'minina, gomɗinɓe ɓen, fi kulli ma amkana, e kala ko tawata hino newi fii muɗum, al udhru, nganto goo. Kala ka tawata no newoo ka goɗɗo jaɓana goɗɗo nganto, naam, noddi. Naam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Imaamu rahimahullah o maaki, ko hisuɗo ɓernde wonande jiyaaɓe ɓen immorde e konnaagu e ngañaneendi, ko ɗum waɗi no inna wonde goɗɗo yennuno ñande ko Abdullahi ibnu Abbas, radiyallahu anhuma. Yimɓe goo no woodi ko yimɓe ɓe bone tafaa e mum, wal iyadu billah. Abdullahi ibnu Abbas wi'i, gasi, so a yennii lan, mi anndinii ma ɗoo geɓe tati no e an. Ɗon amantugol hoore makko. Ko maadaama ko ɗii ɗoo konnguɗi ɓuri e ɗiini, nde o jaaboo, o ɗaa sifa ko o wowli kon. O inni sifaaji tati no e an. Sifa arano on, o wi'i miɗo nana ñaawoowo, immorde e ñaawooɓe julɓe ɓe, maanaa miɗo nana yeesoojo no nunɗi e leydi, tawa wonaa leydi ndi mi, hay mi hewtataa e mayri no gasa mo ɓe ɓuri. Kono mi nana yeesoojo no nunɗi e mayri, ɗum weltinammi wa'a wa si tawi ko yeesoojo an on nunɗi. Yiɗangol julɓe ɓen moƴƴere. Taa mi naɓataa ko ñaawoore am ɗon. Kono miɗo anndi wonɓe ɗon ɓen, ɓe heɓii mo neweende. Ɗimmun ɗum, o wi'i miɗo nana wonde leydi kaariiri no hecciɗi, ɗum weltinammi, tawa non mi maraa dammi naɓeteeɗi ɗon, mi maraa mumunteeji ornoyteeɗi ɗon. Kono maadaama mi nanii leydi ɓen ɗon ndin no hecciɗi, wa'a wa si tawi ko leydi ka mi woni ɗon woni ko hecciɗi. Ɗo ko tinndinɗo yiɗangol yimɓe ɓen moƴƴere, añanaa bonɓe. Tammun ɗum, miɗo jannga aaya. Ɓay hiɗen anndi mo innee turjamaanul Qur'aan. Si innaama ɗum ɗo ko firo Abdullahi ibn Abbas, a yalani. Miɗo jannga aaya. Allah udditanam mi faamu e aaya on, mi yeloo yimɓe ɓen fof yo faamu aaya on, wano mi faamiri non. Ɗum yiɗangol yimɓe ɓen moƴƴere. Annan sa tawi miɗo sifori ɗum an ko mi yennata, aɗa jokki. Ɗo jaabi mo, ɗum mi wi'i. E nan ko ɗum waɗi o maaki, yaghlibu, hino foolude, ala qalbihi, e dow ɓernde makko nden, husnu zanni, moƴƴugol sikke, bil mu'minina, e gomɗinɓe ɓen, fi kulli ma amkana, e kala ko tawata newike, fihi, muɗum, al udru, nganto. Kanko ko sikke moƴƴe o sikki julɓe ɓen, maa fodde laawol yolnde no woodi ka o sikka neɗɗanke on sikke moƴƴo, ko sikke moƴƴo woni ko o joganta julɓe ɓen. Kono non Nelaaɗo maaki, "Zunnu bil mu'minina khayra." La yuhibbu, yiɗaa, zawala ni'ami, iwgol moƴƴereeji ɗin, an ahadin, gaanin hay gooto, min al ibadi, immorde e jiyaaɓe ɓen. O yi'ataa goɗɗo Allah no neemini e makko, foti ko neema diina, foti ko neema aduna, o yeloo yo on ɗon neema iw. Ɓe anndi yelagol yo neema iw e junngo mo Allah o waɗi neema e mum, kon ɗum ɗon nde wiyetee on non ngañaneendi. Ɗum ko ngañaneendi. Idan, o yelotaako iwgol neema e hay gooto e tagoore Allah nden. Foti ko neema diinayankeejo, maa ko neema adunayankeejo. E yudaari, himo wondira no newori, himo waɗa mudaaraat, ko wiyetee mudaaraat, ko jippintingol hoore mum, yaafagol geɓe wonkii muɗum kañum, fii yo diina Allah kan ɓantu, wiyetee mudaaraat. Waɗi mudaaraat ko ɗaɓɓaa ɗum, mudaahana ko haɗaa ɗum. Himo newoo, himo jippitoo, jahala majjere, man aamalahu, on golluduɗo e makko, bi rifqihi, sabu neweende makko nden. Mo gollidii e makko, neɗɗo si gollidii e makko majjere, tooñii, fawñike e makko, kanko o waɗay mudaaraat e makko, bi maanaa o yaafoto haqqe makko on, o yaafoo geɓe wonkii makko kin, o newanoo on, wonataa sattuɗo e makko. Idaa ta'ajjaba, si o haawike, min jahli ghayrihi, immorde e majjere tanaa makko, o yi'ii goɗɗo no gollitira majjere, no wowla haalaaji majjere, no golla golle majjere, ɗum hawnii mo. Hakke ko majjere oo ɗoo nden tiiɗi. Zakara, o annditay, zakara, o anndita, anna jahlahu, wonde majjere makko nden kanko oo ɗoo ganndo, aktharu, ko nden ɓuri ɗuuɗude, fiima baynahu, e kon ko tawata hino hakkunde makko, wa bayna rabbihi, hakkunde Joomi makko, azza wa jalla. So haawike majjere goɗɗo, o arta ka wonkii makko, o inna majjere nde o wondi nden no ɓuri mawnude majjere o ɗaa. An non piiji goo, piiji dagiiɗi goo e mokobaaɓe, dagiiɗi e woɓɓe goo, mokobaaɓe goo no golla ɗum non ko huunde haɗaande e maɓɓe. Laa yutawaqqa'u lahu, ka sakkituru, ko raɓɓiɗi kon, laa yutawaqqa'u, habbaaka lahu wonande mo daa'iqatun bone. Habbaaka bone no iwi e makko hewti e goɗɗo. Wala yukhaafu, hulaaka minhu, immorde e makko, gaa'ilatun janfa. Goɗɗo ko juuti wondude e makko. Hulaa bone makko, bone no iwi e makko hewti ɗum. Hulaa janfa no iwi e makko hewti ɗum. Ko ɗum waɗi o inni ɓaawo gaa, wonduɗo e makko on no hoolii, bone makko on no yelii moƴƴere makko nden. Annaasu, yimɓe ɓen, minhu, immorde e makko, fii raahatin, no e fowtere. Yimɓe ɓen no fowtii senngo makko. Sonja iwrataa senngo makko hewta hay gooto. Ngam yimɓe ɓen no fowtii senngo makko. Wa nafsuhu, wonkii makko kin, minhu, immorde e makko, fii jahdin, no e tampere. Wonkii makko kin no e sonja, Yimɓe, immorde e makko kanko, yimɓe ɓen no e fowtere e neweende immorde e makko. Maanaa yimɓe ɓen heɓirtaa sonjaa fii makko. Kono non wonkii makko kin no sonji e junngo makko. Fii on non. An no wonkii kin sinni yo waɗu ɗum ɗo tawi wonaa ko Allah faala. Ko salanto. Si Allah inni yo waɗu ɗum ɗo tawi wonkii kun wonaa ɗum faala. Si ki faala o, si faalaaka o, ko ɗon o ɓiƴata ki haa ki waɗa ko ki faalaaka kon. Na. An non mo waawi wonkii mum, laysa sur'ata man yadribu nnas. Marɗo doole wonaa liɓoowo mo hotti wonaa mari doole. Laysa al-qawi man yasra'u bin nas, walakin al-qawi man yaghlibu nafsahu inda al-ghadab. Ko woni marɗo doole naa liɓoowo mo hotti o mari doole. Ko waawɗo hoore mum, ko on woni dolnuɗo. Idan, ɗum ɗo woni yoga e sifaaji makko ɗin, kono fof muɗum non ko e raɓɓinɗingol woni nde wonno deftere nden ko raɓɓinɗinaande. Haray gooto kala e meɗen ko yo rewtu ɗum gondude e taskagol, peesinira alhaali mum on e ɗii ɗoo alhaaliiji. Allah tabaraka wa taala faamin en faamude sellude nafira en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ɗo ɓe rewtana en, Amiru Da'wa on holli wonde, inchallahu, eɗen jogii muhadara e alat wonɗo arde ɗo Sinko. Siɗɗo meɗen Ustaz Abdullahi Diallo mo Daraba wonɗo Pikana, khiriji Jamia Islamia, ne jogii waɗangol en muhadara, inchallahu, e alat wonɗo arde ɗo won Sinko ka Fana. Haray hollondiray e mo kala o etto o seeno, o hollita kadi yanña ko moƴƴiri ni, mo kala yiɗana siɗɗo mum, o yiɗani ko hoore mum.